سيدي با الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين جارنا يمين وفاتو قال ما شاء الله الحمد لله رب العالمين نغني بدي داك هنكدي ينتهي هندس ارتيست ابي كندل دا تشيل ابي جبار تشام الحمد لله من جنت بولتو دي دوس اندر دوس الحمد لله دوس ان شار ميتيو يوم ساعه غارت جكن بول دي من جدي شار ابن مارشار الحمد لله نكو دي شار ابن مارشار الحمد لله رب العالمين يبيان كو بنانغ تي في ما شاء الله ام بلتنام سن بلتنام فيوي يود من نيالوما هوري بير won asset en hawre sappo e go lewru avril di tawdi ñaɗɗiɗi e nogas jeegom ɗo e wuuro tettungo madina ko nas alhamdulillah rabbil alamin yebiyan ko bnangh tv on beltanama sanne sanne machallah nga dakawn ɓeyto ɓadade alhamdulillah rabbil alamin Allah nawni oɗo saaha ha gadi joom auto jen ɓe goppi grève auto ji batti dogde hano hanirta ni alhamdulillah rabbil alamin taw hoɓe an kadi jinno arde gila pewnoɓe dakaji hay adittoɓe dakaw alhamdulillah rabbil alamin oɗo saaha kadi gar suji ɗi battinode yimɓe ene garta ɓe mbar woni weltare no fewi no fewi alhamdulillah rabbil alamin yewiyankoɓe Nangue TV e mbaɗa duusa e nder duusa alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi ceerno ara joni ceerno ibnal ceerno ara joni machallah non wondude kadi ceerno Siraji an ceerno Hamne Keɓe machallah kamɓe ke ardade non oto ceerno noon min ɓe jaaha wadde itta joni mo ganduɗa oto ceerno machallah feeñat joni machallah oto feeñi alhamdulillah rabbil alamin ceerno Baro Ndiaye jimɗi mum belɗe guila jinnade gorko ndeysaan alhamdulillah rabbil alamin inchallah est-ce que inchallah est-ce que alhamdulillah Ceerno Bachir Ceerno machallah ba okay Ceerno Bachir Ceerno machallah machallah yeɓen koɓe Nangue TV duuse gadano nani alhamdulillah rabbil alamin machallah ndi duuse gadano alhamdulillah rabbil alamin duuse gadano nani non machallah duttuɗon to nder to
ceerno Ibou Ceerno e dendagal nan toon gila e inɗeli ha e woyantoɓe ha joom hajuji en ha e nangoɓe lawol Cheikh Ahmad Tidiane ha kadi e jurugol ceerno men mawɗo kanko no duuste kadi ha kala cen inchallahu mawla noon yeɓiyankoɓe Nangue TV ɗo Dakaw fandi ɗo ha Dakaw ɓenne so Allah jaaɓi ala ko umpo toon inchallah e yaalu dendagal gila e Dakaw hay foof inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV ceerno Ibou Ceerno mbiɗen ni on ɗo wonde dental nder jama he alhamdulillah gila e inɗeli hay joom hajuji en nangoɓe law Cheikh Ahmad Tidiane ha e ferɓe yiɓde galleji alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin Fatiha salatul Fatiha duwaw inde de e joom hajuji duwaw goto amin o wi Allah jaabo duwaw winnaɓe e Allah wondu barkina e Allah waɗɓe tijjaniyankoɓe naftortoɓe tijjaniya amin ya rabbil alamin amin ceerno Abdourahim Diallo inchallah alhamdulillah rabbil alamin dental no ummo gam artu juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibou Ceerno dental ngal alhamdulillah rabbil alamin inchallah
alhamdulillah rabbil alamin juurama ceerno men mawɗo e weltana an jokkondiral enɗen hoorem fiyano gonɗo alhamdulillah ceerno Ibou Mar ceerno Abdoul Hadid Diallo machallah ceerno Abdoul Hadid Diallo machallah alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibou Mar ceerno e ceerno Tidiani Kaw machallah alhamdulillah okay machallah alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin on jii dental je galle ceerno on jii wayango machallah alhamdulillah rabbil alamin en keccundirtade hande alhamdulillah rabbil alamin machallah en tiboleru ndu cibtor musidɓe men Oumar Sow Sarr to Belgique jaɓni machallah ngal Europe kala Abdourahmane Diallo jatigeɓe seeɗa meɗen to France alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin jeeɓiyankoɓe Nanga TV machallah ceerno Ibou Mar ceerno alhamdulillah rabbil alamin no ngoni witani bandaɓe rewɓe on jiiɓe machallah joom haajuji en waynotoɓe hay yembayɓe hay nangoɓe lawol ngol machallah foy haaju muɗum de sam ñaago hen duwaw alhamdulillah rabbil alamin monsieur le maire Abdoulaye Tidiane Baro machallah non yeɓenkoɓe Nanga TV en garde bandiraɓe julɓe ha oɗo ɗo saaha gonɗen ɗo ɓe nder galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin en jetti bandiraɓe en jafnimaɓe machallah en jafnimaɓe no fewi no fewi no fewi no fewi noon jiɗɗen ko weltindeɓe kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe garani Daka gueran majum ɗo saaha ɓe mbawa humpede ko woni ga alhamdulillah rabbil alamin inchallah mawla on koɓe kumpito taw wonɓe ɗo nde wuuro ngo taw kumpitaki machallah ɗo e chaîne YouTube Nanga TV inchallah kumpito ɗo e dental taw ɓe ganduɗa non ɗo wuure kumpitaki ɗum machallah pamirno ɓe gandira noon ɗum wayi inchallah ɗum noon yeɓenkoɓe Nanga TV o beltanama sanne en ñaguima duwaw en ñaguima yafuya en garde bandiraɓe julɓe ha ɗo machallah ɓe jiɗɗaɓe rewɓe machallah fof beltanama sanne amman bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe tinodira nanggodiren iɗen bande ko jiiɗanɗa hoore ma Allah jarama on jarama